e inde Allah joom yurmede huɓtidinde joom yurmede heerinde eɗen jetta Allah galo gando o takno en waɗi en yimɓe waɗi en julɓe waɗi en fulɓe rokki en ɗemgal pulaar koɗen kaalira pulaago koɗen gurdira e l'islam keɗen dewiramo eɗen juula e nulaaɗo meɗen Muhammadu yo yurmede Allah wonema ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamɗam yaroɓe ɓiraɗam sippoɓe kaɗɗam yewtoɓe kosam dow kaggu ɗo mbawɗo noon ɗo mbawɗo wondirde kala on calminama musidɗo moɗon Alassane Touré hande ari joddade e moɗon gam yewtidde e men seeɗa e tiine men bandiraɓe julɓe ɓiɓɓe fulɓe leñolam gande e nder leydi Sénégal capanɗe jeenayo e joyo aade mo ƴettuɗa kala ko julɗo rewata ko l'islam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam woni annabe mum e wonande won hen ko ɓuri heewde ko sabu ko wonani hen gonɗini Muhammadu ko nelaɗo muɗum timmani hay ujunnaje temedere walla ujunnaje ɓurani ujunnaje sappo aade e ɓen julɓe gande hande leydi Sénégal ina joguino to asli pecce nayyi diina yanko cuu galle diina yankoje goni tariha yankoje ɓeye mbiya suufiyankoji eɗen goni tijani yankoɓe eɗen jogui murit naɓe eɗen jogui laayen eɗen jogui hadre yankoɓe ɓe nayo gonno ɗo e Sénégal ha waɗi jamanu ahlul sunna ari tawtiɓe hen ɓen won hen mbiyaɓe wahabiyankoɓe ɓe mbiyaɓe ibadou rahmane en ɓe mbiyaɓe koɓe salafiste en kono e inde huɓtidinde e nder gure teeru mawɗi ɗi ɓe mbiyete ko ibadou rahmane en ɗum ɗon noon ɗen pecce ɗe goniri ɗo e nder leydi Sénégal so julde ari eɓe keewi feccade ɓeye tawtodira waɗa pecce ha waɗa juldeji ɗiɗi tati ɗum ɗon noon heewinde ɗum saabi adan goomu waɗanoma goomu ngu woni goomu gandire leydi Sénégal gam dentugol ko faate jaagol lewru ndu commission nationale d'observation du croissant linéaire du Sénégal ndin goomu ko ngun goomu leydi Sénégal andi ndun laamu Sénégal anti kono ngun goomu yeehi ha waɗi jamanu ngu waɗi pecce ɗiɗi ha e tati sabu e nder goomu ene waɗi tijjaniyankoɓe e nder tijjaniyankoɓe ɓe galle Cheikh Oumar ne woodi galle Cheikh Oumar kañum ko umma oumariyan kañum ne rewi hono umma Cheikh Oumar o kala ɗo rewi ko ɗon woni casol muɗum firti ko Sénégal Mali hunde Mauritanie ha gandanɗa hoore maɗa Burkina Niger ɓe kala ɗo Cheikh Oumar darnuno koyngal muɗum foof koyɗe muɗum woni aslu muɗum ɓenne ɗeɓe jii lewru foof ɓe juulat kamɓe juuldata commission d'observation du croissant linéaire du Sénégal goomu gendiyankore ƴewtogol lewru Sénégal ndun goomu kañum jooɗi koye leydi Sénégal ƴeewata lewru ndu koye nder leydi Sénégal so yiinu ko nden julnata yimɓe so yiini ko nden hornata yimɓe ngun goomu ɗoftingum en fof ɗin goomuji fof ina ɗoftino ngun goomu ha waɗi jamanu noon kadi galle Touba naɓe hono Muritanaɓe Mauritane ɓe ɓenne kañumne mbiyata kañumne so jeeni koye munen lewru juula so jeenani koye munen lewru juulata teɓe koye nder goomu ngu ɓe jeeya nde ko on ji pelle ɗiɗi mawɗi kadi nane nder goomu wootu ngu addi pecce tati pecce ɗeɗo keewi addude luure addanno luure e nder Sénégal jamanu waɗi ha oɗo jamanu joni ene wayno Touba naɓe gusti kono ahlil sunna en ɓe ɓenne gummi mbaɗi goomu munen wiyete commission association nationale des musulmans du Sénégal woni fedde munen ɓe mbaɗi commission nationale de l' association des musulmans du Sénégal ngun goomu kañumen ƴeewa lewru ko ɓuuren heewde ɓene kadi gabbiti koye Saoudia ɓenne kala ɗo julɗo yii e windere he kamɓe ɓe gabbitimo ɗum ɗon noon saabi caɗele goɗɗo peeñi hen sabu funnague naɓe gaɗato yiide lewru e hirnague naɓe ndeke heɗɓe Makka ɓe ɓen gaɗato yiide lewru Sénégal naɓe so ɓen wi jii lewru ɓe mbiya kamɓe ne ɓawde lewru yiyama ɓe gabbitto e ɓen ndeke noon ɓe luurodira e goomu gendire ndi ɗen caɗele kaaɗani ɗon galle Cheikh Oumar kañum wi woppani kañumne ɗo yimɓe muɗum jeehi foof
ko ɗon abbiti ɗo yimɓe muɗum goni fof ɗo jii lewru ko ɗon gabbitto Sénégal ko ɗo yarate ɗeɗo luure noon ene adda hen saaji ɗeɓa addude fitinaji hakkude yimɓe kono nde wonno kam fof koɓe julɓe te duyne waɗira ko yurmede eɓe jaawi yiitundirde goto fof muñana goɗɗon ko woni dow mum ko kono to ɓernde muɗum tawa sago muɗum goto kala taw goɗɗo o ɓe juldi ñalawma goto ɓe kordi ñalawma goto ɓerɗe ɗe ɓeydo yiitondirde nde wonno kadi ɓe gondi e yimɓe diiniyankoɓe woɗɓe ɓe ganduɗa wona julɓe ɓenne kadi darda ɓe nden yitere wonande hodduɓe hen ɓe ina daara ɓe yitere yaw mbiyaɓe diine mabɓe no wiyete ko ɗum mawnuni fof koni ɓe mbawi lurdude e kecce kono bandiraɓe ko ɗo hande diine Sénégal yarata to banggal lebbi e to banggal juuluji hay waktuji ɗi eɓe lurdi to banggal juulu so Allah jaɓima en gartu hen yo Allah newnan en moƴƴere muɗum ko hoora ko famɗi e heewde yo Allah jaɓanen ɗum yo Allah waɗanen yurmede muɗum saabu kanko woni arrahman arrahim joom yurmede huftidinde joom yurmede heeride hoto jaggere en bakkatuji meɗen ɗi mbaɗaten ɗi saabu enen e ceerata e tatade te ko tatante ɓen nde kanko tan wawi yaafaden bandiraɓe jarlodiren jafodiren Allah yurmo en yaafo en yo moƴƴere Allah wonen en on jarama